Honorable Sehu Balo. Kelanebe, please. Aha, for delegation, His Excellency President Oni. Kelanebe mo. Ohire jang. Koni on jule jang. Allah tawnu en mo wuri. Ala ko en beydi en ustaki. Waɗen hino ono o programme oni ɓurɗo o ñagaro si Allah jaɓi. Folo mi salmina President John Fulbe ɗum woni Lamin Pele. Mi salminimo moƴƴa kanko e committee makko on fof e ɗe ligge moƴƴe ɗe andranta ngal dental ngal o waɗi ɗo hande. O waɗi invite His Excellency President Adama Barrow mo adranta ko kanko woni chief guest of honor of this program. Therefore foɓɓanemo fi ko waɗi ɗo ko Lamin Pele. Lamin Pele a jarama. President Adama Barrow o jari on. First Lady Her Excellency Fadouba Barrow o jari on. Second Lady Her Excellency Sadio Mbalo o jari on. The entire government, Minjari Lamin Pele, fi what can invite the Commander-in-Chief of the Gambian Armed Forces, His Excellency President Adama Barrow. What do you go? Don't put that halang. What I introduce the delegation mo andranta His Excellency Nulido pour min ara min tawe o programme do. Follow. The special advisor to the president, Duwani Honorable Lamin Saidi, Kanko Kanimotawa delegation no be ardu midobe. Sirum yauti ardi kadi Honorable Haji Baniko Sisoko, Moandranta ko Kanko wani the fundraising secretary of the MPP party kadi ko Kanko wani CEO ko Kanko Jeyi Star FM television and radio kanko kadi na tawa e delegation. Sidum yawti kadi minen ardi kadi e Ablay Honorable Ablay Ba mo andranta ko kan woni personal aid e badirawo His Excellency President Adama Barrow ɗum woni Amadou Sande mo nanton o ko woni personal assistant makko. Amadou wawani arde because of programme ji goɗɗi ɗi o yahi ga dowri to kono andon hakkil makko kadi nan o. Si ɗum yawti kadi minen ardi Madame Mariama Diallo mo andranta ko kamɓe woni the protocol unit of the MPP on kadi na tawa e delegation mo ardumi on. Min Honorable Sehu Mbalo mo andranta ko min woni the special advisor to His Excellency President Adama Barrow fi politique makko do Republic of the Gambia. Alhamdulillah. Wonandi minen weltare a bete Sidi Njai kadi o salmini on. Sidi Njai na Makka o wattuɗo himo yahi waggol hajj kono mi wawta haalde mi yettinanani on salminango Sidi Njai sabu hay ko araymi ɗo o noddilan o wi mo salminam bandiraɓe ɓen musiraɓe ɓen ɓe andranta hono Lamin Pele ɓe andranta hiɓe teddini culture Fulbe, ibe teddini tradition Fulbe, ibe wadi support diversity. Ɗum woni leƴƴi ɗin fof teɗɗo dola sarahulo leƴƴi ɗin fof ngal dental mon na waɗa ɓe promote na waɗa ɓe unite o wi o weltima ɗum moƴƴa o wi o salmini on. Si ɗum yawti noon kadi ɗo mi fuɗɗude en heɓi ɗo mo gandranta ko yeesojo KMC mo gandranta ko Lord Mayor Talib Ben Souda no arde delegation mawɗo imo arde minirawo am MC Thiam mi weltima ɓuri yigol ɓe ɗo sabu minen ko ɗum min faala unity o government amen mi yirani opposition wondema wona enemy ko genuine démocratie President Adama Barrow addiga leydi ɗo sabu ko addi mi wi on ɗum kabir 2016 Gambia hande heɓi political party ko yaada political party noga e goo hay goto tampinani goɗɗo kala mo andranta a falama wadde registre a heɓi sartaji ɗi
min watta interfere with the Independent Electoral Commission a waɗa register parti ma a domnay politique ma min nangata goɗɗo min piyata goɗɗo min yennata goɗɗo enen fof minen yiira on ko nene goto baba goto politique ara yaha kono enen hakkude men enen ko enen okkondirta rewɓe si goɗɗo maayi ko enen wondata si goɗɗo heeɓi ɓiɗɗo ko enen yaata pembugal e dow ɗum His Excellency o yiɗa o élection arowoɗo on the 5th of December o yiɗa hay goto gaño o yiɗa hay goto yenne o yiɗa hay goto heɓa probléme on yii démocratie on no yarata patiji ɗin kala yahowo waɗa campagne min okkaymo police minen tami unity at the police department min wiyay ɓe wondema mi wiyay AEC okkuɓe support sécurité o waɗa campagne ha ɓe lanna from koyna tokka toon hara hay hunde memani ɓe goɗɗo memataɓe goɗɗo yennataɓe ɓe waɗa politique maɓɓe te Allah jaɓi noon ligge ɗe andranta président Adama Barrow fuɗɗanima ɗum ndi leydi mi haalani e ɓaawo Allah kono in December 5th o ruttoto State House o continue si Allah jaɓi jam wonɗo hakkude ɓiɓɓe Gambia ɓe yiɓɓe Gambia ɓe o continue ɗum o moƴƴina laabi ɗin o moƴƴina l'hôpital ɗi o moƴƴina salaji ɗin o adda ambulance ji ɗin o moƴƴina university si Allah jaɓi président Adama Barrow waɗay ɗum ɗo si Allah fulamɗo o jaɓi sabu Gambia naɓe ɓe yii ligge ko o watta jammo o addi ko min woni political advisor toujours mino yaha from Koyna to Katon mine waɗi mexo wondema yimɓe ɓen ɓe wona he jam ɓe heɓa ko ɓe foti heɓude ko gonga hay goto wawta wiide a laamoto leydi wiya ɓiɗɗo ndin leydi fof heɓa golle si kala haalɗo ɗum o feni ɗum ala America ɗum ala Germany ɗum ala France ɗum ala Holland ɗum ala Suisse to ko ala toon minen min wawta ɗum wadde prom komin wawta on wiide président Adama Barrow o addayi o waɗay di facility ɗi andiranta ɓiɓɓe Gambia ɓen goto fof mo wonɗo ɗo a wawa janngude skills a wawa ligganade hoorema woɓɓe wona mécanique woɓɓe wona pentaman woɓɓe wona teachers woɓɓe wona doctors woɓɓe wona nurses himo waɗa ɗum so right now président Adama Barrow no waɗa on facility mi weltima ɗo fi nangol aye musicien mo andiranta o wi ko America wonno président Adama Barrow ko ɗum o faala o wi kala ɓiɗɗo Gambia mo andiranta ina woni leyɗe goo please you are welcome back to the Gambia ko ɗon woni leydi ma lingu ko ɓooye leggal ko ɓooye nden ndiyam fof wontata lingu ko wonoy ɗon leyɗe goo ɗon leyɗe goo ko wonoy ɗon leyɗe goo fof wonata ɓiɓɓe toon hay so on woni ɓiɓɓe toon on wawa ittude wondema ko Gambia heɓa ɗo therefore kala yaaɗo outside si a jangi toon ma si a yahi a ɗaɓɓoyi a heɓani hota hulu hota hersu artu Gambia ɗaɓɓa sabu kanko président Adama Barrow ko exemple o yawno o heɓano o arti hande ko président minne hoore am komi ɓiɗɗo Gambia mi yahi United States ko toon mi wonno ko toon mi jangi mi liggi toon kono nde démocratie laaɓuɗo heeɓi ɗo mi arti mino gollida e musidɓe am ɓen mino gollida e ɓiɓɓe Gambia ɓen mino gollida e kala mo andiranta faalaɗo jam pour démocratie on ɓuura tiiɗude leydi ndin yaara yeeso so aye komi haalantama wondema you are welcome min waɗay invite musicien si Allah jaɓi musicien ɓe Gambian fof minen faala on wadde invite pour waɗon discourse with His Excellency President Adama Barrow o laara hono heɓir toon support no farmers ɓe Gambia ɓe heɓiri support ni o yi président Adama Barrow neɓani farmers ɓe heeɓi tractors ɓe heeɓi caterpillar ɓe heeɓi caterpillars ɓe heeɓi trailers ɓe heeɓi lot of things hiɓe heeɓa fertilizer si ɓen wawi ɗum heɓude ɓiɓɓe Gambia musicien ɓe ne
then minen pari pour min waɗa ɓe support ɓe waɗa make so ɓe weltina sukaɓe ɓen ɓe andiranta ko ɓe wonta the future leaders of this country. President Adama Barrow wonta ɗo for power. Baba am Sadawda Kairaba Jawara o woni ɗo time makko nde gasi o yahi. Yaya Jammeh o woni ɗo nde time makko yoni o yahi. President Adama Barrow kadi imo woni ɗo ha tuma Allah wi ko ɗo o haɗata kanko kadi o yaha. Homo andi wondema ho ono wonɓe ɗo hande wono yo next president wonno ko ono. En anda siko debbo wonta, en anda siko gorko wonta, kono na wawi wonde wonɓe ɗo hande ɓe jang ñalande Barrow immi ko ɓe wonoyta president of the Republic of the Gambia. Kadi mi haalana on hunde wotere enen fof ko en musidɓe enen fulɓe enen weeli wondude. Pullo wawa e wondude e ceɗɗo, pullo wawa e wondude e jolfo, pullo wawa e wondude e joola, pullo wawa e wondude e sarankulle, pullo kala mo wondi no nangiri ɗum wondema komo mum. ɗum ko enen Allah okki ɗum ɗon. ɗum ɗon Allah na okki en he ngal muñal e ndin ɗon needi ndi andiranta en heeɓi ɗum. E dow ɗum noon ko ma weltoren ɗum ɗon. Mi gaynata haala an mi jarani ɗo journaliste mo andiranta iɗon heeɓi ɗum min anda siɗon andi ko important ko okkata on ni ɗum woni Mariama Diallo. Mariama Diallo hande tawi onon ɗo Gambia ɗo fulɓe Gambia na nanodiri e fulɓe Guinée na nanodiri e fulɓe Mali na nanodiri e fulɓe Nigeria fulɓe ɗo Gambia ɗo na nanodiri e fulɓe America. Kolta Allah o Mariama Diallo ko sababu mum diya fo mi jippota ko ɗo mi jaranimo sabu imo haala imo waɗa promote wondema waɗen unite enen fulɓe ɓe renten o tawama e waɗɗe campagne pour aliyan o itte 3,500 Mariama Diallo en waɗi ɗum campagne. Président Adama Barrow nani ɗum o hetti ɗum o jaɓi ɗum o jippini ɗum 700 jaremo. Si neɗɗo na wonani maga nangue an kadi wonani mo ga ɗowdi o noon na wonani on ga nangue deya fo ko ma mi jaramo mi jara kadi ɓe andiranta Delegation sécurité amen ɗum woni AI ba mo andiranta ko yeesojo police o ari ɗo kañe sista mbari ɓe andiranta ɓen fof ko on ɓen fof no waɗa ɗo ɓe hande all night ɓen fof mi jaari ɓe ligge moƴƴi ɓe mbatta at the security unit of the police. So minen wawi jooɗade ka State House minen wawi naɓude piiji hewɗi minen wawi addude peace ko because of our security. Therefore on jarama mi weltima President Adama Barrow na okki delegation o guluje temedere 100,000 o wi min jonna laamin pele kañe organisation makko on ɓe waɗitora sabu o yi ligge moƴƴe ɗe ɓe watta ɓe yi ɓe walla ɓe andiranta flood victims ɓe yi kadi iɓe walla kadi yimɓe ɓe andiranta iɓe heɓi disaster cuuɗi maɓɓe na suma. Président Adama Barrow wi government tan wawa waɗude foof ko ma woɓɓe kadi nanguitanoɓe te laamin pele na nanguitaniɓe te kadi wona ɗon haadi laamin pele hande mi okkimo lettre His Excellency President Adama Barrow ɓe winduno o wi mo faalamo yiide o heeɓi approval mi donnimo wondema ñalade okkete organisation structure makko on fof yaha jooɗoda e président o laara ligge hoɗe o pari wadde pour nafgol leydi ndi to yeeso. Therefore mi faala laamin pele o ara ɗo mi waɗa présentation 100,000 o on jarama wassalam. Pamit kadi ɓeyda pamit kadi ɓuytama ɗum fof hiɗon andi ko président Adama Barrow waɗi ɗum. So therefore son heeɓi sifano on ni neɗɗo ala ko foɗɗon haalde so wona andon ko bandirawo mon ko kanko wonani on ka State House kanko e rewɓe makko ɓe ɗiɗo ɓen Madame Fatoumata Ba Barrow
kanko e Madame Sadio Mbalo Barrow. So wota andon wondema si Allah jaɓi ligge leydi ndi yara yeeso promotion watte unity watte leƴƴi ɗin fof wona nene goto baba goto lamin pele ala komi watta wona mi okka the CEO of Star FM television and radio Haji Baniko Sisoko Kanya, the finance secretary of the MPP and special advisor Lamin Seydi Dokira Presento. Thank you very much. Thank you, gentlemen. Thank you so much. And good night. I love you all. I love you, my beautiful sisters, my beautiful nephews, my beautiful wives, my beautiful aunties. Good night. Thank you. Bye-bye. Kellane honorable, kellane.